bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe nonan ɗumen ha gartuɗen ɗo henne subaka hande waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men yewtere men hande noon ɗo fayi ɗo woɗɗani fayi koɗon gandi président Ousmane Sonko yeehi nokku en wiye Burkina Faso o joɗodima toon e ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe wonɓe toon kono kadi o joɗodima e ɓiɓɓe leydi Sénégal naajo pattam lamo biyeteɗo Harouna Moussa Dia mone mabɓe kala haali e goɗɗo o haalullaji moƴƴi haalullaji joɗɗi kono caggal ɗum won yimɓe ɓe paamani saabu waɗi ɓamɓe konguɗi mbi soko tawi Ousmane Sonko ala ko heddi haali e Harouna Moussa Dia won haalullaji moƴƴi yetti ɗum wonko woni ɗon walla soko tawi Harouna Moussa Dia haali e Ousmane Sonko haalullaji moƴƴi wonko woni ɗon ahan kay wonko woni ɗon mone mabɓe foof ko ɓiɗɗo leydi ndi woni ɗon mone mabɓe foof wonko yiɗani leydi ndi e moƴƴere woni ɗon mone mabɓe foof ko responsable timmuɗo e banggue manam o heedi o kono jimmi wiide ɓe ganduɗa wiyoɓe wonko woni ɗon kamɓe wonko ɓe tinani saabu ɓe goni e wiide Harouna Moussa Dia soko tawi ala ko heddi ene manta Ousmane Sonko walla ene yetta ɗum o janfima Macky Sall o janfima Fuutankoɓe walla o janfima Fulɓe jimmi wiide nde Harouna Moussa Dia woodi wawi wodnude hunde darani Fuutankoɓe darani ɓiɓɓe leydi Sénégal on saaha président Macky Sall ala ko woni e laamu Sénégal nde Harouna Moussa Dia darani ɓiɓɓe leydi Sénégal ene waɗan ɗumen gueɗe pattam lame toon to woni to ha ɗo e leydi ndi e nokkuji goɗɗi on saaha parti APR sosata soko tawi noon Harouna Moussa Dia ko opérateur économique Harouna Moussa Dia ko homme d'affaires Macky Sall ko Sénégal najo Allah waɗi wonɗo wonno caggal mum yalti yiɗi sosde parti o yi parti mo sosata o yiitima hen hoore makko wonno famiri o ari o waɗi hen adré ɗum il est libre pour wadde hen adré kono bandiraɓe 12 guiɗo e guiɗo caggal nde maayi ko addude ɗum ha e gaska ubba ɗum duwono ɗum yalla yurmo ɗum yaafo ɗum kono wona caggal o maayi hayso balɗam gasani mamilel do e makko kadi wiyoɓe Harouna Moussa Dia janfima président Macky Sall walla janfima parti APR ko Harouna Moussa Dia deppisi e parti APR ha woni ko Harouna Moussa Dia darde nde dari ha APR ha wawi ƴettude laamu ko eɗen mbawi wiide biteɗo kañum tigui woni personne morale APR waɗani ɗum woni président Macky Sall kadi APR ko ɗo wonno on régime ko ɗo wonno omo liggodo e mum omo yiɗi ɗum o jagganiɓe guila hay hunde kewani ha hunde kewi hay poste goto Harouna Moussa Dia namdaki o wonani ministre o wonani consulat o wonani PCA o wonani haydara o wonani député o jokki mana ko liggey makko o jokki ko ɓamtude leydi ndi o jokki koye développement mo ganduɗa omo darani dendagal ɓiɓɓe Afrique naaɓe waddi so Allah itti ngun laamu gonnogu ɗo Allah addi laamu gongu kanko ala ko waɗimo so wona jokkude e liggodade e nguɗo laamu gueɗe pattam lame ɗe o waɗannoɗe o jokkay ɗum so tawi neɗɗo wi Harouna Moussa Dia so tawi joɗodima e Sonko janfima ko wasde famde ko wasde andude nde Harouna woodi ngaalu woodi baɗal woodi ballal on saaha hay goto e men anda Ousmane Sonko nde Harouna woodi baɗal woodi gollal woodi ngaalude on saaha hay goto e men anda Macky Sall hay goto e men anda APR wadde soko tawi neɗɗo wi ko janfa ko wasde famde walla ko yidde wadde perturbé walla ko haalde ko weeli ɗum sene wiye janfima Fuutankoɓe ko biɗo Fuutankoɓe ko ɓinguel morowo morto ko ñande julde kisani ha ɗo moraki
kono wona Harouna Moussa Dia ha ɗo yarete département Kanel région Matam commune Horkadiéré wuro Weedu Boosiyaɓe ene andi hol darde Harouna Moussa Dia to enen kalduɗen ko saabu Allah jungo men e jungo Harouna Moussa Dia meeɗa lombodirde salminago kono noon yimɓe ene poti andude ko nafata ɗumen so tawi Harouna Moussa Dia ko opérateur économique omo liggodiranno e wonnoɓe ɗo ɓe natti wonde ɗo o wiyata haade ɓe natti wonde ɗo yo dartin activité ji makko o jokkodiran e wonɓe ɗo ɓe o jokka activité ji makko e on saaha o naftoro ɓiɓɓe leydi ndi naftoro ɓe Allah addi ɓe naftoro saabu hande ɗo yarete oɗo central électrique manam ɓe gone wadde o wiyata caggal Allah addi ɓeɗo hay sinno fuɗɗa koye saaha Macky Sall Allah addi ɓeɗo tan omo hanno ɗo liggeyo kono wona toon gonɗen kala biyowo Harouna Dia janfima Fuutankoɓe a famani Harouna Moussa Dia meeɗa janfade Fuutankoɓe Harouna Moussa Dia koko meeɗi darade e wallude Fuutankoɓe ha tengti e nokku mo jeeya o kala neɗɗo nunɗuɗo gomɗuɗo aɗa andi Harouna Moussa Dia kañum darani tan ko développement to diwan amen to département Kanel to région Matam to commune Horkadiéré to yimɓe gadi yiide ha ko ceeɗu ndema ceeɗu koye makko kanko adi wadde ɗum to diwan to jeeya to yimɓe gadi yiide yimɓe ne ƴooga e forage ene jara joɓata koye makko waddi hande ɗo yarete président Macky Sall yaade o régime nattude wonde ɗo wona wiide kankone yo jokko o rewa e ɓeeɗo kanko o foti ko ƴewde peeje e peccorɗe projet ji ɗi o jogii ɗi e peeje ɗi o jogii ɗi e gandal ngal e ngalugu e udditare nde no jokkodiri e ɓeeɗo o liggodiri e ɓeeɗo ha leydi ndi ɓuura ɓamtade ha Fuutankoɓe ɓamto ha dendagal bandiraɗo miskino Allah yiito hen hoore muɗum Allah andi noon holko wurti neɗɗo e wiide Harouna Moussa Dia janfima Fuutankoɓe Harouna Moussa Dia meeɗa janfade Fuutankoɓe ko meeɗo daranade Fuutankoɓe so tawi janfotoɓe Fuutankoɓe ene goodi koɓe Fuutankoɓe balluno ha goni ministére uji ha goni directeur uji ha goni PCA ji ha goni député ji mbaɗi e dammuɗe galleji munen gardieji kono wona Harouna Moussa Dia nde o lijitta nde o dañata nde o wallata nde politique kewaɗi on sa APR kewaɗi so tawi noon wonko neɗɗo o waddata so tawi wonko weñi e neɗɗo o yo haal tan haala mum wasa wiide o janfima Fuutankoɓe ɗo hay goto janfaki Fuutankoɓe il est libre haaldude emo Allah waɗi ɗo henno ɓe ko Allah addi ɗumen ɗo ko Allah waɗi ɗumen ɗo so happu o yonti ene gummoɗo ɗo no goɗɗo wonirnoɗo Allah addi happu ittude ɗumen ɗo henna heddi ko mone men kala yo gomɗin ko yahata ko wasa ñingde bandum so tawi ala ko heddi neɗɗo yo ñingto hoore muɗum so tawi ala ko heddi neɗɗo sene ñiŋa yo ñiŋo binoɗoma ka ɓinguel morowo ma moro ha ɗo a mora neɗɗo sene ñingto yo ñingto surfacturation ngaji gonɗi e hôpital uji gonɗi e université ji gonɗi e kala activité mo ganduɗa ɗum ɗo ko projet mo ganduɗa ko budget waɗante yimɓe mbaɗa hen mana surfacturation yimɓeɓe yo jeet Harouna Moussa Dia meeɗa janfade Fuutankoɓe janfore Fuutankoɓe ne gandade saɗa janfoɗɗa ko ballunoɗomo ala e meɗen balluɗo Harouna Moussa Dia Allah walli ɗum e kosam endu yummum walli ɗum ha woni ko rutti ene walla yimɓe rutti walli yimɓe ha goni ɓen dutti mbi yimɓe ko ɓikkon moroɓe ha hande cuwata o morade Harouna Moussa Dia foti tan ko jokkude jaɓɓal mum kala lamɗo mo Allah addi ɗo somo wuuri o eto jokkodirde mum o jokka liggey makko kono wona wiide o natti wonde ɗo hen tan so goɗɗo ari mo yimɓe jaade muɗum pourquoi
yimɓe jadata e arɓe ɗo ɓe pourquoi neɗɗo yiɗata arɓe ɗo ɓe pourquoi neɗɗo gollodirta e arɓe ɗo henne ɓe yo won ko woni ko o daña ko dañi ko o jogo fayida mo jogui o ko fore premier ministre ara Burkina Faso e fayida mo jogui o wasa haalde muɗum ɗum holno haqqille mijorto ɗum e projet ji ɗi o jogui ɗi premier ministre Allah adda ɗum toon o wasa joɗɗade muɗum ɗum holno neɗɗo ƴoƴƴo mijorto ɗum Harouna Moussa ya an a wiyatake yani saabu gonɗa ko yaade aɗa andi ɗo pawɗa koyngal ma saabu wonɗo hay hunde wonano dariɗa ha woodi ko woni so tawi régime ɓennuɗo en o Allah totti ɗum laamu Allah e ngaalu makko e won hen yimɓe rokkiɓe laamu sabu min je suis témoin oculaire wonmo gondunomi oto muɗum ene haalde makko téléphone première tournée Macky Sall mo waɗatno reedu Fouta ha Ablaye Wade wiyeɗe yenangi bayi makki rek muy toj Fouta omo wadda e on negu on e wiyamo ɓeyden min pick-up aji ɗum yonata ɓeyden min 7 pick-up goɗɗo donc won ɗiwo sodno otoji ɗiwo sodno on wi yo ɓeydu jeeɗiɗi goɗɗi nden Macky Sall ko opposant ene anni wadde tourné mum gadano bandiraɓe gartiren haqqillaji men so Allah waɗi hunde keddoɗen hen so Allah fecci hen hunde jaggen ɗum jaɓen ɗum so Allah itti ɗum e juuɗe men ganden ɗum ɗo ko Allah itti ɗum e juuɗe men rokki o nde o rokkata en nde en ɓurani mo haaɗi o so itte junggo men mo rokki o ɓurani men ko kanko weela no welirani hunde e laamu makko kono Harouna Moussa Dia meeɗa janfade Fuutankoɓe Fuutankoɓe ene gandi koye munen ene ganda bandiraɓe Allah jarama on jarama Windere TV ha yeeso ko lawol